Julde Layha hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi nder seyo nder moƴƴe nder boteji ha nder berniwol Mayo-Darle. Julde nde waɗama ha berniwol Mayo-Darle ummatore hawri ha sallikere ɓe naafi Modibbo Hamza limamjo nokkure nde waajiɓe dow tawego yerimajo lutaniɗo hakimi Mayo-Darle e himɓe gomnati feere. Dalila narral mer Mayo-Darle be kawtal lesdi Turki ɓe waddi na'i 49 ɓe hirsiɗi ha berniwol Mayo-Darle ɓe sendani ummatore ko moy heɓi jeɗal mum. Non Alhaji Aliyu Dewa ardaniɗo jam'iya RDPC nyalomare man o waɗi hawritirde nde jam'iya maako o yewtidi be ummatore taweteɓe haton. O yecci ɓe kuuɗe ɗe ɓe kuwana jam'iya e taskaramji maɓɓe. Munyal Turkien do wara saha min kusel haɗo ɗum risku manga on hali Mayo-Darle ɓeɗo hokka mi hikka ɗo ɓe hirsina e 19 ane passé ɓe hirsina e 17 ɓeddina ɓe dayi en boytina kuugal may ngam ɓeɗo wara ɓeɗo laara to ɓe laari gonno min waɗata to fottani ɓe ɓeddi to ɓe tawi min waɗi aybe bo ɓe usta e mo heɓay bo ta ɓernata ɓe numa nawde politique ngam kusel waɗata ɗo na RDPC on waɗi RDPC kaye tefi on moy on tefi bo da madame de mer o tefi kusel ɗo bo o waɗi haɗo ni ngam heɓa min hutinira tan ha nafa min ha de gendama min seɗɗa ɗo e ñalande gotel ta ɗum watta hunde probléme goɗɗo wiya min mi heɓay ñande sugol RDPC mbiɗa sanctionné mo wala probléme RDPC en yetta madame le maire ya defini min yimɓe banniɗo ɗa hettine madame le maire. Madame le maire Mayo-Darle Hajja Dadda Farimatu o laati oɗo dari jemma be nange ngam wallutudgo wuro maako, ngam jaynitare nokkure maako, ngam ɓoosago ngendam e gurdam ummatore lesdi Mayo-Darle. O wolwi ha hawritirde nde o famtini ummatore anniyaji maako ɗi oɗo waɗana Mayo-Darle deydey cuɓol ngol ɓe cuɓino ngam o huwana ɓe oɗo huwana ɓe fodde mawɗe maako. Madame la déléguée, Madame le ministre de la promotion de la femme et de la famille, warino haɗo nin ministre roɓe o yerbini min boro temere o wi min nyiɓa suudu debbo to min wari reedi million temere oɗo yerbini min suudu may bo fuɗi ɗon yeeso sous préfecture ɗo. Gouvernement fi boucher ɗo yara bone ha nder luumo ɓe vurtini ɓe luumo ɓe yerɗi million 55 ha min yiɓa boucherie moderne be yiite mum wala ko yaali ɓe ɓe wawi fayin ɓeɗo suudu ha école Tapare hendu ittino toiture donc yeɓɓini min million sappo ɓe wi min réhabilita suudu may law mi tammi bo fuɗɗi Tapare ɗon foti yeccaami ha groupe en bo ɓe fuɗɗi déjà waɗugo parpaing ɓe ɗi ɓe ɓedda suudu on andi ha école groupe en ɗo ɓikkoy ɗuuɗi masine mi tammi temere noyna ɓe wiyam se min ɓedda suudu l'école may ɗo ɓedda ɓaawo ton bo min yiɓan toilette non min yiɓan salle de classe fayin ha école bilingue on andi etaje misaɗo o pat ɗo équipé ɓe table banque to ha même école may bo ɓe wi min ɓeddinami ɓawo cuuɗi ta ɓikkoy amin yaha ha ɓaawo suudu l'école yaha ha ɓawo cuuɗi moderne ha ton mayon ɓe wi min yiɓa ɓawo cuuɗi o yi ha bunnugo worogal ni ɗo min fuɗɗi gaamu tier bale ɗo bo min lansi ko ɓe yonta cité municipal cité municipal o ɓe waɗiri min cuuɗi sappo ultra moderne
banni hawritirde nde julde layha hitande hikka ha berniwol Mayo-Darle nafilaji hawritirde silinde non hande sendugo kusel layhaji nayi ha nder arrondissement de Mayo-Darle ka fatan ko moye ɗo nder sewewe